Sénégal ko laabi fuɗɗama heɓede e luural teskangal hakkude Ousmane Sonko e horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye no tawa hen limore jagorɓe ɓe Ousmane Sonko yinno naata e ley o gouvernement keso waɗani nde limore no famɗirimo kanko Ousmane Sonko ko wona ɗum ɓe worɓe ɗiɗo eɓe certi kadi jiyande e juɓɓudi e ɓooji kewɗe fodde waktuji ɗiɗi hanki e yesso jaydiyankoɓe ɓe Ousmane Sonko no firo ɗe caɗele ala ko suudi ala ko heddi e yewtere nde waddi e horejo leydi ndi heede balɗe paltiɗe ma en gartu e konngudi makko caggal balɗe seeɗa ko jooɗi e laamu horejo keso Benin Romelde waddani jokki jillu muɗum e nder diwal Sahel caggal Nigéria hanki o timmini to Niger e to Burkina Faso toɓe kewɗe tongama hakkude makko e hooreɓe ɗe leydi ɗiɗi Sahel no tawa hen ɓamtude gollidal hakkude Benin e Niger alhaali denagoye kisal ma en garti oɗo kabaru ko yontere heddi folotiro coupe du monde hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom fuɗɗo to Amérique to Canada e to Mexique fuɗude hande RFI fulfulde no artano ne ɗi kippuji Afrique tawaɗi e ngo folotiro adunaru puɗortoɗen hande koye diɗɗal biyetegal Sénégal diɗɗal ƴettugal desowal coupe d'Afrique des nations hitande faltinde tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi e oɗo alarba subaka ɗo e Sénégal caggal nde gouvernement o darna horejo Pastef Ousmane Sonko fammini ko saabi yimɓe fedde makko nden tawa kay o gouvernement keso mo Al Aminou Lo ardi ɗum ko limore jagorɓe nde horejo leydi ndi fotiɓe e ley o gouvernement famɗiriɓe fodde jagorɓe jeeɗiɗo Pastef no namdino ko ɓuuri ɗum horejo jagorɓe kiiɗo hollude wonde eɓe lundodiri kadi e juɓɓudi gueɗe kewɗe kanko e Bassirou Diomaye Faye gila e sariya alhaali ñamade leydi ndi e mbadi ustugol cogguli ñamanteji ɗi keɗoɗen Ousmane Sonko e Fadou Hala Ibrahima Niang. On a discuté, il a pris l'engagement. Min jewtidi hen o waɗi foɗore wonde kanko e jagorɗo makko kalfinaɗo ngalu mbaɗani taw pellital hakkunde mabɓe e FMI to banggue cugguli nguura o wi maɓe mbat koɓe mbawi fof ngam wasde ɓeydude min kaldi e ko fati e saria ni woni jabuwol makko ne en jewtidi e sosgol gouvernement o mbimomi Pastef ko landa ɓurɗo hewde doole e nder Sénégal holko mbawɗa amin tuttude ko nden o jaabi wonde omo yiɗi rokkude en jonde jiiɗiɗi e nder gouvernement mo capanɗe tati jagorɓe kadi e nder ɓen ina hen tato momin sikki wonde ɓe jalti e ladda Pastef Balla Moussa Fofana jagorɗo Ibrahima Sy e jagorɗo Yankoba Diémé ko on saaha min mbimo Pastef natata e laamu ngu so wona totte ko famdi foof feccere e jonde julɗe e jagorɗe ɗe koni addi Pastef natani e gouvernement o La moitié des portefeuilles ministériels. keɗiɗen ɗo ko Ousmane Sonko ñande altine goo lewru ndu gonɗen horejo Sénégal Bassirou Diomaye Faye suɓima gouvernement keso caggal balɗe sappo e goho ko itti Ousmane Sonko horejo fedde Pastef e horeya ko gouvernement leydi ndi caggal jewte kewɗe gardiɗo jagorɓe keso o Ahmadou Al Aminou Lo holliti kippu mo jagorɓe capanɗe tatto ko fada e ngu laamu kesu ina heewi ina heñora taw ko ɓamtude ko jimadi faggudu e gueɗe rendo ɓuuri hen tigtude